sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to cengilela sori male dabbe mbaña mbahe madina jaajɓe ciloña ɓoki jawe kon waktu yoni hato melga muritani kame melga mali kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal touba ñalawma hande o 4 lewru septembre mawninama maggala touba taw ko hitande mbiyen temedere nogas jeenayyi lawol yaadu cheikh ahmed bamba to leydi gabo kene fotto wonde million ngaji 3 ene tawe to wuro touba to leydi mauritanie hoɓindo kabruji men ma en jaɓɓo hen musidɗo men alhassana mbodia to leydi mali koninkoɓe leydi ɓe kolliti hanke ɓe dartima fiyande e lawol bamako sikaso taw koye poste gendarme mo jela koro nden yanande ɗon kene fota yinde tato gañi men e goto ko police ɗiɗo ko jambour en ceɓɓitiɗo goto wasi hen fittande mum to leydi niger koninkoɓe leydi derguiɓe laamu mouhamed basuma guila jeegoma lewru otuɓe guddino weeyo ngo to banggue laaɗe diwoje hanki kikiɗe ɓe gudditi kono udditira ko faade banggue laaɗe civil kamɓe commercial ko wona laaɗe militaire en to leydi gabon hoore leydi kesso woni général brice olengui guema hande o huccidiri e ɓen tambiɓe sarɗiyeji leydi ɗi ɓe wondi wonandema o jogono leydi ndi jaam e kisala kabruji men mana wen ha to nigéria burkina faso ma en jaa to côte d'ivoire guinée conakry afrique du sud maroc algérie ha to soudan kamɓe joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗen ceerno jibisi wittiyanke safriyanke ñabboji cuuɗotoɗe nder ɓalli kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo humre kame dabare kala a neɗɗo kumiɗo donkuɗo dañal donkuɗo ɓamtade donkuɗo dewgal donkuɗo ɓesnude caɗele cuuɗotoɗe nder ɓalli jiilotoɗo laamu jiilotoɗo golle jiilotoɗo kayitaji kala sa jokkodire ceerno jibisi ma wi alhamdulillah ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo gana kumpitiɗo yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem e morit gonɗo nder e jalto bowal kala on debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala e muɗum ceerno jibisi holliti ene jogui hen kollaɓi ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe e fannuji ceertuɗi cafroji yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ceerno jibisi ne jogui lekki keesi bittaki mbiyeteki muuɗa hirda sa mooɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka e kisal kala ɗo gonɗa e nder windere nde kala aɗa wawi neldede ɗum ha yettoma taw hay caɗele goote ngala heena ceerno jibisi ko ƴeewowo listihar indema inde nenema so tawi a rokkimo mawo haalane kala ko gonduɗa e caɗele walla kala e goɗɗum ha sikke elle ko onon gonduno ceerno jibisi so tawi gonɗa koye leydi mauritanie ko ujunere ugoya so tawi koye leyɗele ñamoje franc CFA ko 100 mbuuɗu kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗeɗo hen ceerno jibisi ne yahliti ƴewandema taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno jibisi holto tawete hande wo tawete koto Agnam siwol woɗɗani ñiɓirde mawde weef taweteɗo ɗon ɗo Agnam sa ari ha ɗon so tawi jiɗɗa ko jokkodide ceerno jibisi to banggue weef mbatta ko 78 128 35 98 so tawi noon ko numéro makko appel beele mbawa hebdemo e téléphone huno koye nofuru mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko whatsapp mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon koto noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni toon ko minni ko musidɗo makko biyeteɗo ceerno alassane sy to nettekka on noon mbatta ko 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗen an
jambitowo oɗo henna ñaw jaada bandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yogay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mam Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdullaahi Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nayi siilto hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ha to haalirde gaynako FM nammarel nonne kadi yelo FM ha to jokkere enɗama kidira haalirde galoya FM ha fayenma radio tata Cheikh Oumarul Foutiyou Tall radio liggeya radio tare ko nonne kadi ha fayenma haalirde jaɓigue kala takkusana yoni ha to capital FM kabruji men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba jahatena ko aton to Sébikotane taw yen toon musidɗo men imam ceerno Saydou Nourou Diathia teddungal ko fate banggue sahada iwgal e bandiraɓe fulɓe faade tedduɗo pullo ma en keten cimtol Abdullaahi Zakaria an ton to Sébikotane ko sahada payodinɗo baɗaɗo e Sar Abdullaahi Saar ɓen dariɓe taweteɓe to dewlaji denduɗi Amérique ko wayno ceerno Samba Aliou Ba ɓurɗo andirede kaw Aliou Ba to ɓoki jawe ina wonde ceerno Ibrahima Ly to Cilon taweteɗo to Amérique janguinowo Qur'ana wondude imam Cheikh Tidiane Sy ina wonde imam Seydou Nourou Diathia to Amérique kono gonɗo e foftorde mum ɗo e Sébikotane ko kamɓe bindi kayit seedan fagal faade e Sar Abdoulaye Saar ngam darde mum e pellital mum e daranade leñol mum e daranade diine ko ɗum woni sababu ɓe mbaɗi oɗo sahada payodinɗo e Sar Abdoulaye Saar tottirgol on sahada noon waɗa ko toon to Sébikotane to galle imam Seydou Nourou Diathia e tawtorede Abdoulaye Zakaria an to cubalel law e Adama Bari e kanko Sar Abdoulaye Saar e dendagal bandiraɓe e sehilaɓe e galle o kala e tawtorede adjoint maire mo Sébikotane e tawtorede ngal ɗo gollal payodingal no feewi ɗum waɗi ko kikiɗe hanki to Sébikotane
Abdullaahi Zakaria a golle man jooɗi peewi ceerno Abdullaahi Zakaria an mo cuɓlel golle man jooɗi peewi to Sébikotane taw koye galle ceerno Saydou Nourou Ndiadia teddungal giwngal ceerno Ibrahima kan to Melga nonne kadi ceerno Samba Wali Ba ɓulandirede kaw Aliou Ba to ɓokki Diawe nonne kadi ceerno Ibrahima Ali Sarif mo Ciloña ceerno imam Cheikh Tidiane Sy mo Ciloña kame imam ceerno Saydou Nourou Ndiathia mo Madina Ndiaƴɓe ɓeɗo hen binde on sahada faade jayde weltare TV faade Sar Abdullaahi Saar Sar Abdullaahi Saar noon hokkiri ɗum musidɗo men taw ko correspondant mumen biyetenoɗo Amadou Ishaga Kebe mo ganduɗa ko hanki waɗi yontere ko yaltuno oɗo hen aduna nde jomiraɗo weɗetemo kanko e dendagal mabɓe julɓe kadi ñaago yafuya no fewi ceerno Ibrahima Kane to Melga ene jeeya e masɓe oɗon ɓattake mo ganduɗa ene waɗi hen araray mo gendi Amérique kami araray mo gendi leydi Sénégal ko sahada payɗin no fewi jayde weltare ɗiɗi fuli ma ruttu teddungal faade mabɓe e jaydel men paaɗi taw koye sawtawol musidɗo moma Ghali Abouba paaɗen koto Touba tawoyten Touba ko Abdullaahi Zakaria an Abdullaahi Zakaria an hande ko maggal Touba cimtol ko fate banggue Touba kami Cheikh Ahmed Bamba wuro Touba rentirde laawol muriteɓe ina tawe e nder Sénégal 194 kilométre banggue funnangue laamorgo leydi Sénégal hono Dakar e nder département mo Mbacké Touba woni wuro ɓurgo hewde yimɓe e Sénégal caggal wuro laamorgo ngo Dakar sabu eɓe jaara e million innama aade e hitande 2018 wuro Touba ngo noon sosi ɗum ko Cheikh Ahmadou Bamba e hitande 1888 e deftere makko nde o inniri Matlabul Fawzayni woni ɗaɓɓude male ɗiɗi hono aduna e laakara o hertiniri deftere nde noon ngoɗo wuro teddungo omo haala hen holno murid tigi rigui foti waade e holno murid tigi rigui foti waɗirde ina tawe e Touba kaggu defte ɓurɗo mawnude e Sénégal ina waɗi kono tolno e 170 deftere ha hande ina tawe e nder Touba université islamique golliraɗo 17 million tawa koye kalis dollar genale Touba ɗe ina tawe ɗo banggue funnangue juma Touba o hitande kala maggal Touba ina waɗe e nder Touba ina hawrita noon e 16 lewru wiyetendu safar e calendrier julɓe ina hawrita noon kadi e nde tubakoɓe ɓe ittimo ɗo e leydi makko nayimo Gabon ɗum ɗon fof noon e tuuma mo fawaki hay nokku so wona yidde tajje lawol murid ngol o woni noddude ngol kala hitande noon maggal Touba ina waɗa fodde ujunnaje yimɓe e almuɓe Cheikh Ahmadou Bamba ina tawe e nder Touba juma mawɗo mo ganduɗa golle mum ina fuɗɗi hitande 1926 golle ɗe ina gasi hitande 1963 kono noon saaha fof juma o ina fewnite ina ɓeyde yanñede e fewnede e suɗede ina tawe e juma he minare ɓurde towde e jumaji gonɗi e Afrique banggue hirnangue juutendi minare o ina yara e 86 métre ko ɗon ɗo juma mo Touba o tawete yanande Cheikh Ahmadou Bamba hitande fof noon hewɓe ina gara toon juurade yanande nde ha maggal o gasa hitande fof noon maggal o so ari almuɓe hewɓe ina gara ɗon juurade e yanande he muriteɓe ɓe ina mbaɗi juma goɗɗo to Dakar laamorgo dawla Sénégal juma o wiyete ko Masalikul Jinan juma Touba o ɓuurimo mawnude e siftinde tan hitande fof noon so hawre 16 lewru wiyetendu safar ko ɓuuri million ngaji 3 neɗɗo ina gara ɗo e Touba hono mawninde oɗo ñalawma mo Cheikh Ahmadou Bamba ittanoɗo fara Gabon Abdullaahi Zakaria an mboɗo andi hande reedu ma ndu heewi tigui rigui maaro e ñebbe toon to wuuro Touba ngo hande wuuro Dakar kalɗo tolniɗa ko vite bitikaji kala guddi restaurant ji guddi hay oto goto a yiyata ala kala ko jiyata ɗo wawi wirtude matlama lelɗa e dow bolol Dakar hande wonti brousse ala kala ko jiyata a hen a haydara maggal Touba ko hen keddotoɗen to wuro Touba to koye maggal Touba kene tolno e ujunnaje 300 jeeɗiɗo e jeeɗiɗo gendarme woni ko nawa toon beele ɓeydude nden ka e kisal
e nder boli wuro Touba to Touba ko motariste goto police kam yowa e golle mum jeeyi sababu non ko hanki caggal nde waɗi cortège wonande jeeyowo goto téléphone ngaji giwnoto Dakar ne fayi to Touba beele yimɓeɓe ne giwa e lawol he gam embouteillage ko on yowa e golle muɗum sapeur pompier holliti tuggal ma tan gila gonduɗo hen lewru balɗe tati hande walla nayya kende toon e pittali jeenayyi keddima e ɗiɗo hen booli taw ko ɓen fanoɓe toon to wuuro Touba wi noon ko capitaine ndori ndura ko wona ɗum konon lawol Touba hanki sukaɓe ɗiɗo waɗɗino tatoni waɗɗinoɓe moto iwnoɓe to wakina Nimzat mo Guédiawaye Dakar ne payi toon to Touba ko kañumen natodire camion goto hen ɗiɗo ko ɗon e ɗon mbasi pittali men hen goto gañi hen ko fate maggal Touba keddona joni ko motard goto ɓittodirnoɗo e sareta ko kañum wattidi kañumne wasde fitta ɗum toon to Touba ndindi ɗum koye accident ji teskaɗi guila tan maggal ngal noddi gonduɗo hen lewru septembre ha yettiɗo hen woni kene tolno e balɗe nayyi ken torno e pittali jeenayyi woni ko keddi hen keddotoɗen koye leydi Sénégal hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall hande subako ƴetti laana mum diwowa nottoyima bismago sehil makko nando makko woni William Ruto hoorejo leydi Kenya gam jonde ko fate banggue waylo taridi joni toon ñalawma hande o toɓe tugni koye COP 28 mo Dubaï kanko hoorejo leydi Sénégal so iwi toon noon mawo yaha toon to Tanzanie kanko mawɗo leydi Sénégal gam tawtoroyede jonde jeeɗiɗi e jeetati nduɗo hen lewru ko fate banggue taw ko some ko fate banggue gueɗe guura ɓamtare muɗum ɗum woni agenda mawɗo leydi Sénégal keddotoɗen koye nder leydi Sénégal gartaten koye ɓen ɗanle ɗe ndewani lawol ñande 15 lewru maynudu kene tolno e 160 migrant en Sénégal naɓe nangganoɓe to Dakhla Maroc kamɓe noon ɓe mbattama e lawol fatude gendi mabɓe leydi Sénégal jammawɗo hen beddoɗo hen no sanga fajiri ko nden kene tolno kene wona 124 ɓiɗɗo Sénégal naɓe to ko wonnoɓe laaɗe kañumen joofi to nokku biyeɗo Tenerife kamɓe noon jaɓɓiɓe toon ko ɓen marin tambiɓe nden kay kisal maaje Espagne oɗo saabi tawi e juuɗe ɓeɗon toɓoli kewɗi jippiɗi e nder région mo Sédhiou jeeyi sababu ha ken tolno 50 galle ko ɓuuri ɗum kala yaade ndiyam ɗum koye nokku biyeteɗo Jinde ko wala ɗum e nokku biyeteɗo Yunus Salama nokkuji kewɗi noon oɗo saaha dañi bonde toon fédération des associations religieuses woni catal CAMIS ɓe erima autorité ji leydi Sénégal oɗo saaha nde accita dawriyanke biteɗo Ousmane Sonko gonnoɗo e gueddere mum wi ñamata kono noon heccanke o acci nden gueddere watti ñamde kono ɓe erima ɓen dumbaɓe kala nde mbawata ɗaccitede tokkolɗa jeeyowo mayga woni pewno kafene yeeya on mo fittanumum itano nottortoɗo inde torodo balde mo ganduɗa mo duuɓi 19 bannoɗo ngal baɗalo wiyama teeɓa kono wonnanga ko toon to Guinée Bissau ɗum ko caggal nde joom suudu ceerno makko jangguinowo Qur'anil Karim téléphone mum tetta nanga almuɓe hewɓe nanga e nder oɗon téléphone ko hen ɓe mbawi wadde l'occasion mbawi yitude on almudo baɗɗo ngal baɗal tawete to Guinée Bissau gendi mum oɗo saama tawi dadiɓe ɓe Guinée Bissau kono jinnaɓe ɓen jinnaɓe waranaɓe ɓiɗɗo men ɓe cohli ko on baɗɗo ngal baɗal nde wawata artirede ñaawe nder leydi Sénégal ceerno Khalidou Abdullahi Sy mo jaadaten e nder yewtere men buuɗal yurmede hande on e tawe to Évro kono maw iwɗon ɗo Évro gam yaade mo kikiɗe hande o toon to Miro gam oɗo saaha kanko ceerno Abdullahi Khalisi gonɗoy lappola muɗum caggal nde o iwi toon to Paris Elbeuf o yeehi toon to fiɓo o yeehi toon to o yeehi toon o iwi toon to Elbeuf o yeehi ñalawma hande o inchallah ma o tawe toon to Miro kanko ceerno Abdullahi Sy kala jiɗɗo jokkodirde makko ko 07 53 35 88 81 walla 06 61 79 70 44 ko numéro ji gendi leydi France sa yiɗi wadde ende kadi fof mbatta ko 00 336 guitta 06 o to wonno 07 mbatta ko 00 337
gitta 0 à 7 o sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jabboɗen ko ceerno Alassane Mbodj hol kabruji garanɗen toon to guendi leydi Mauritanie jaam hiire maɗa. jam hiirema Sar Abdullaahi Saar robiɗo kabaruji ɓeɗo e nder leydi kono Mauritanie hande ko aaɓnde nayyi lewru siilto 2023 gardiɗo leydi kono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani gonnoɗo e foftere mum woni congé huuɓi gila ñande ono tati lewru siilto 2023 ko artiɗo e lamorgo leydi kono Mauritanie woni Nouakchott o ɓoyata o jokka ono golle makko. jagorgal hono leydi hono Mauritanie taw ko nder e jaccinugol holliti e nder koɓe kewi wadde e kala saaha tongude kala ko toɓoyi ɗi bonni hani kala e caɗele bawɗe dañade nen foof o holliti hono sukaɓe tato jolima e nokkuji tati certuɗi e gueɗe kewɗe taw kadi ko toɓo ngo o wawi kadi kono o bonnude ɗum ɗum ko taw ko ONG ɓe rewɓe taw ko noddeteɓe hono femme taw ko leader pour le développement kamɓene dey gila 17 taw ko lewru juko 2023 e gardugol on biyeteɗo Anna Aydara kanko addi hono ONG o ɓe mbawi wadde kañum ko hirjino e dendagal hono ɗo e nder wuuro lamorgol leydi Mauritanie e gam kay ɓen ɗin galleji ɓe dañani kayitaji winditade e taw kadi ko wiya ko woni biométrie ɓe mbawi kamɓene wadde campagne wallude e ɓen taw kadi ko rofolɓe wawde hebde ɗin kayitaji ɗum waɗi ɓe kamɓene gila 17 ko o lewru ndu sanga waktuji 16 ɓe mbawi yaade wona e ɗen leeɗe taw kadi ko goɗɗodirde ko wayno taw ko Arafat leegal biyetegal monsieur Nour woɗɗani taw ko Juma ceerno Bamba hani e saraji leegal ngal e galleji kewɗi no fewi ɓe mbawi kono yillade ɗumen e ƴewde kay wallude ɗumen noɓe mbawi kadi taw kadi ko nawde ɗumen hani e nokkuji mum e nder leydi ndi taw kadi ko palol dande maayo ngol ɓe mbawa kadi taw ko wirdidde e jomumen nde tawno gardiɗo nokku taw kadi ko mawɗo bindutugol ngol biyeteɗo hono Sidi Ali Wul Nafa o wi mawɗo hono leydi ndi yiɗi kala ko Mauritanajo ɗo e nder lewru wiyetendu hono décembre 31 taw kala ɓiɗɗo Mauritanajo taw kadi dañi hen kayitaji mum timmuɗi no fewi fodde noon 3 taw ko kippu mbawi neddede e nder diwunuji hono jeegom ni leydi hono Mauritanie woni barakna gorgol guide maga wondide hono Asaba e ɗin hotoji ɗi ma mbaw kadi ɓen ɗo nokkuji ɗo bindirgol ngol ala ɓe mbawa kadi ƴewde matte ma Mauritanaɓe wono bindir ɗum waɗi saabi kamɓene ɓe mbaɗi ngoɗo hirju nogas jeetati lewru kadi août 2023 kanko ONG o ha hande yeehi kadi e ɗin leeɗe ko nande hono kuufa ko leegal wiyete noon e nekte ko leegal kadi wiyete ɗon ɗo e nder Nouakchott e wallodirdeɓe e Volde Vision ɓe mbawi kadi wadde ñalawma kuuɗo sanga kay waktuji 16 e nadde kay e ɗen leeɗe wallude jomumen ha mbawa kadi ono winditade no fewi amo ero noon de hono taw kadi ko gouvernement mo leydi hono Mauritanie nde wallata ɓeɗo nde tawno kayitaji ɗi pewnugol ngol namdi kay ko hirjuno mawgo no fewi jomumen pamne halko kayitaji ɗi gaddata so tawi wonde an ala won ɗin kayitaji halko poɗɗa fewnude ngam oɗo commission wawa hono jaɓɓadema wawa hono fewnadema kayitaji ma ɗi ha timma ɗum noon namdi kay ko hirjuno no fewi namdi ko ballal mareɓe ɗo ɓiɓɓe leydi hono Mauritanie ene mbawa kay hono dañde kadi kayitaji no fewi hande ko ɗo e nder lamorgo Nouakchott leegal taw ko Liksar ɗo ko commune o Liksar gila kadi ñande aset ɗiɗi lewru taw kadi ko siilto 2023 kamɓene ɓe mbawi koto wallodirde koɓe mbiyata police taw ko environnemental ko hani e urbanisme woni ɓen policier ji taw kadi ko ɗo mairie ɗo ƴetti ɗumen hani e toppitiɓe ko hatayde mahanteri mbawa kay sertude e kala saleté hani e ɗin taw ko otoji bonɗi gonɗi e nder e boowe hani e ɗiyen laabi ɓe jiiɗi kay ko ittude ɗum ɓe garɗina kay taw kadi ko commune mabɓe o ha feewa ha yaada kay e commune aji kadi taw ko nder leydi kadi ko garɗuɗi ɓurɗi foof yeɓede kanko gardiɗo honon taw kadi ko commune o biyeteɗo Mohamed Salek Wul Oumar o wawi wiide kadi konngol makko sanga kay nde mbaɗi kadi taw kadi ko urbito kadi wawde kadi hollude e ɗin policier ji taw ko municipal e rokkude ɗumen matériel timmuɗo e gam ittude kay ɗin no mbiruɗon ni guilay kay autoji bonɗi ɗi hani e kurfa e ɗen
boowe o wi noon wonde kay alay saago ɗum garden no feewi woddude noon e oɗo biyeteɗo hono Baba Ould Ahmed taw ko gardiɗo woni président taw ko commission ko fatti kadi e tarini ni hani e mahanteri commune o ɗum noon ene tawtora ɗo mbi eri noon e dendagal hono jibinande e commune o nde darato darde mon lang wallodira e mabɓe ha laaɓal kadi arta e commune o e ɗum noon koko darde namdi guila e laabi ɗi ha e boowe ɗe foof ɗo wonno salte hani e limti taw kadi ko autoji gontoɗi foof wawa kadi hono ittede ha laaɓa commune o kadi wona commune batɗo kadi yeeɓede e nder leydi kono Mauritanie legal Darrahim ko ɗo e nder Nouakchott ɓe mbaɗi hono séminaire ko yowiti e hadde wona ɗen jewte ko yowiti e gañum tumagu e hadde ha addan neɗɗo ko ni wawde hono dañde hen e caɗele ni ha wawa sogede hen jewtinde hono yimɓeɓe ganda ko kaali ganda ko yeehi toon to Nouadhibou renoɓe maaje kaɗɗe ɗe mbawi kadi wadde toon taw kadi ko jiilaw on kadi jolinoɗo toon guila kay mawde go lewru silto ujunaje ɗiɗi e nogas e tati ɓe mbawi kono yirtuddemo e mi noon kanko noon o jeeya ko noon to leydi kono Sénégal to région Asaba hande ɗo e nder leydi kono Mauritanie to département kono Barkewol ko yimɓe ɗiɗo mbawi kay wasde toon hono pitali mumen guila goo lewru septembre woni silto ujunaje ɗiɗi e nogas e tati toon to Kiifa e ɓen taw kadi ko jogui ko rafi noddirteɗo fièvre et hémorragique no ɓe kaldi e jaggorgal patugal e cellal wi ɓeɗe sukaɓe ɗon mbawi kono yettade toon toon to Kiifa e ummorade ɓe nokku biyeteɗo hono leɓe air woɗɗani taw ko falde Barkewol mo région mo Asaba jaggogal ngal ɗon noon wonde wawi ɓe mbawi wadde kono in analyse aji andude oɗo fièvre hémorragique kanko de alto ummi ɓe caggal ɗum ɓe mbawi kono liddu toon taw kadi ko équipe aji ko ɓuuri yawde e yacade ha waɗa toon holsiko mum e ɓen taw kadi ko wonɓe toon ɓe eɓe mbi noon ɓen ɓalliɓe ɓe wawi won waɗede holkiso kono noon tawama kadi hay ɓen foof kañ Allah hisni ɗumen e ɗeɗon oɗon rafi jaggogal ngal noon wi wonde aɓe poti kono rentade no fewi kala ko payɗo ɓandu mum yo yaa e poste ɓurɗo ɓallade gam waɗe holkiso toon Saar Abdullaahi Saar ko ɗo robiɗo men kono habruji e nder leydi Mauritanie ono kadi wonano koye dande Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo gam ayawa weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma fende sukaɓe Afrique ɗum noon yen kiire e jaam yo jaam jogomi jogoma Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali to leydi Mali lawol Bamako Sikasso koninkoɓe ɓe faama ɓe kolliti ɓe dartima jangu fewjinongo ɗum ko subaka hanki o taw koye poste mo jala koroɓa ɗum noon ko hanki wanno ngu jangu noon nde ɓe darti ɗum ɗe dañi tato gañiɓe en hen goto ko policier ɗiɗo ɓe ko civil en woni jambour en kono kadi ɓe jooɓima fittandu ceɓɓitiɗo goto on noon nde ɓen seɓɓitiɓe doganno ko ɗon ɗacci mayidi mumen ne jogui fetel mum kame pistole no wonde kuure kame téléphone on noon ɓe mbawi wiide ɗum teɓ ɗo ɓe jinno dogdude mayiɗo mabɓe holliti ɗum noon ko laamu leydi Mali to leydi Mali keddoren ha joni ko Bamako ko camion goto yani e lawol national mo RN7 waɗɗani Faladje he sanga 15 heures ngon jangu noon ko musku no feewi kadi on camion joluno ko ƴulɓe kame leɗɗe haw teddi no feewi nde noon camion yani waɗi yimɓe jeenayo wasɓe hen pittali men saabu yani koye dow yimɓe waɗi hen jeeɗiɗo gañiɓe hen no feewi kene tolno e sappo e ɗiɗi moto dañi bonde hen camion ngaji tati o wawi bonnude ɗumen hen camion autoji ɗiɗi hewɓe hen noon ne tawe to hôpital gam hebde safara muɗɗoma malinaɓe finoɓe to RDC Congo Kinshasa ɓe kolliti caɗele ɗe ɓe guuri toon to banggue kayitaji guila to banggue carte consulaire ha fayna passeport ha tenti noon ɗine tijaji malinaɓe janggoɓe toon ɓe kolliti kala e mabɓe kay jaaɗo ambassade mo leydi Mali taweteɗe toon rokkete ko rendez-vous goɗɗuɗo no feewi kene wona lebbi jeegom ko ɓuuri ɗum tene kadi koɓe janggoɓe ɓe jiiɗi fewnude kayitaji mabɓe e golle mabɓe kala oɗo saaha ɓe erima laamu leydi Mali nde wawata darnade ɓe ndiɗon mbaadi leydi Mali
futkoyngel windere ha tendi kadi futkoyngel nge leydi Mali woni koye sunare mawde no feewi ɗum ko caggal ñande asende jaltugol aduna taw kadi ganduɗa ko fettiyanke mawɗo no feewi ngan sanga biyetenoɗo Salifa Keita Afrique najo gadiɗo hebde ballon d'or ɗum noon ko gila des années 1970 gila yiɗen kitale yaltita ɗum ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi jeegom taw kadi sakti ɗum ko gardiɗo fédération foot mo leydi Mali woni Mamadou Touré on holliti ɗum kanko woni ɓalejo gadiɗo hebde ndiɗon jeenari ndi ballon d'or kanko on Salif Keita woni basɗo fittande muɗuma sengiwi to leydi Mali paɗena koto leydi Guinée to leydi Guinée Conakry oɗo saaha mo gonen CEDEAO ene jappi noppine sabbi e laamugu Conakry nde rokkirtaɓe wonande calendrier keptinaɗo no feewi gam arde toon nelaɓe CEDEAO toon to leydi Guinée joguiɗo konngol gouvernement mo leydi Guinée woni Ousmane Gawlo Diallo o holliti hanki laamu leydi Guinée wonani hulini wonande CEDEAO heddoto noon ko oɗo saaha ko agenda ji mabɓe ne kiɓɓi no feewi ɓe kiɓani taw dañde yajede wawde disnodirde walla ni jaɓɓade e yewtidde ɓe nelteɓe CEDEAO siftinde on wonno nelanoɗo ni ko Patrice Talon hoorejo leydi Bénin ala ko laati hen kono haɗoɗo gonɗen wonande CEDEAO ne jappi noppi ene sabbi e Conakry ɓe ganduɗa janggo force de vivre hollirɓe kame landaji lundo kala ma jippo janggo joyi nduɗo hen no lewru e booli ngam oɗo sa hollirde laamu militaire kala kay ko fonno ala hen kala ko laati wonande duuɓi ɗiɗi ɗi ari lefol laamu la junte militaire Mamadi Doumbouya kame yaadi mum woni ko polli laamu Alpha Condé sengiwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire sumgoji ñaɗa set jawtuɗo hen o taw ko sumgoji local hanki jamma jencude ndi ko ɓuuri hen hewde yalti no feewi wonande landa laamu kañum ari yeeso hayso tawi woni wona kewidi no woruno wonande Adama Bictogo taw kadi kam woni gardiɗo sur sarɗeji leydi ndi to commune Yuppogo kam holliti ari toon yeeso ɗo pucci nogata to Niger udditi wonande weeyo mum Expansion weeyo to banggue laaɗe diwoje ɗum noon ko gila jeegom août 2023 ko nden laamu militaire derguiɗɓe laamu Mohamed Bazoum gudduno ngoɗon weeyo ngam anje jangu CEDEAO e dow mabɓe ɓe kiɓɓiti ngoɗon weeyo wonande laaɗe civil diwoje taw kono wata ko yimɓe to banggue mbadi transport yangara e ko laaɗe ko fade banggue commercial kono kala ko fade banggue laaɗe armée natta leydi ndi tene kadi yahata yaltata ɗum noon ko caggal rentade jangungu CEDEAO hollinno ma waɗoy e dow mabɓe to ñame keddoɗen Niger hakkude ñame e Paris ha hande de tekkere ne suurka ɗon no feewi ɗum ko caggal yami hoore nde yamira wonande ambassade mo leydi France nde yaltata ñame kame koñinkoɓe mum kala ɗum noon laataki ñande asende ko seppo mango no feewi waɗa to ñame wonande kene tolno e ujunere e temedde joyo koninke mo leydi France tawiteɗo nder leydi Niger nde yaltata leydi mabɓe koɗi yawde kono haɗo ɗo gonɗen ala kala ko diri hen haydara to Nigéria hoorejo leydi ndi woni Tinubu Bola Ahmed yamiri ambassadeur aji leydi mum kala nde gartata ɗo e capantati goo lewru octobre 2023 ha heddo ambassadeur aji ɗiɗi ɗin ɗiɗi keddiɗi ko on joɗiɗo toon to New York to loni kame toon to Genève wonande loni daraniɓe haqqe innamade ɓenne kadi ne jogui batuji ɗi mbaɗata mayirɗe nduɗo hen lewru ɗum jeeyi sababu heddadeɓe toon ko wona ɗum kono andaka ko jeeyi sababu Nigéria nodditi ambassadeur aji mum kala ne gasa taw koye waylo ambassadeur aji ɓe peewi to leydi Gabon général Brice olongi ngema hande subaka laatima président Gabon caggal Ali Bongo hande o laatima kanko woni gorko joguiɗo sawru e nder leydi Gabon woni général hande ƴettile fo laamu taw koye laamu transition woni hande 4 août e yeeso cour constitutionnel leydi ndi o suuti jungo mago o wondi ma fondu ɓiɓɓe leydi ndi kala kono kadi ma huccan golle kono kadi e nder discours mo haali o arte konngol Oumar Bongo o ndimba e oɗon sal o holliti ko ɗon Oumar Bongo haalno e heymen enen gaboneji ko gonɗen e wadde Gabon ko ma jomiraɗo ñawiren ɗum kankone o holliti ngol konngol ne yahay haqqille makko no feewi ɗum noon Gabon wurɓe kiɓɓal kiiɓidi no feewi ngalu daha haydala ko waɗa o holliti ɗum wari hiɓɓidde ha laaɓa leydi ndi wellito huccana golle kam e fayidagal ko wona ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi taw ko julɓe ɓe
aɓe jogui fayre mawde no fewi nden fayre noon ɓe teskima gila tan oɗo henna général ƴe téléphone laamu ɓuuri ƴellitade hande o e réseau sociaux hay whatsapp kala ene wiye kamɓe julɓe gaboɓe taw ko yimɓe leydi ndi ko kamɓe dokki doole wonande aali bongo ndimba tene kadi ko kamɓe goni caggal aɓe duwno ɗum aɓe mbaɗan ɗum kala ɗum noon hande o leydi ndi willitima arti e juuɗe mabɓe kamɓe issa iyankoɓe ɗin konngudi noon ɓe kolliti hen hande o suno mabɓe mawɗo no fewi ko wona ɗum ko mariama kamen wonde ali ɓuuri ndiaya kolliti hen ɗum ɗo hen so tawi kay hajaka guila law ene gasa ma jibinoy caɗele goɗɗe sengi wi to leydi gabon paɗin koto burkina faso état majeur général armi gendi leydi ndi wo holliti ɓe mbasi koninkoɓe joyo taw koye catal fds ɓen noon ko yarlitiɓe wallidde armée leydi ndi kono kadi wo holliti nder opération ngaji cirɗuɗi no fewi ɓe mbawi kay teɓade walla ni yoɓade pittali capanɗe jeɗɗe joyo taw ko ceɓɓitiɗo ɓenne kadi fewjannoɓe janguji mumen e kala saaha to afrique du sud kene tolno e 17 fittandu woni ko police itti ñande jamma aljumane jofi asen nde to nokku biyeteɗo limpopo noon ɓen wonno golle mabɓe ko guyka otoji waɗi noon pellodiral hakkude ɗin bandiji kamɓe ɓen joguitiɓe fetelaji haaɓe mbawi noon yoɓade pittali ɓeɗon wuyɓe kene tolno e 18 fittandu to algérie hakkude men maroc haala mawko woni ɗon tekkere ne surka ɗon jeeyi sababu noon ko caggal nde jetkis goto dogno moto ndiyam wara e nder maaje kaɗɗe hakkude leydi algérie kame leydi maroc waɗi haala mawka no fewi noon hanki noon jaagoɗo algérie to banggue défense yaltini konngol wo holliti ɓen tato fijannoɓe e nder maaje kaɗɗe e kala saaha ɓe tacca maayo ngo maroc ɓe jaɓana maayo ngo algérie e kala saaha noon renoɓe maaje ɓe ne jertinaɓe wonde ɓen tacca keerol maayo maroc kono kadi ɓen jaɓani jabade ɓe ni kamɓene ɓe gayni kure dow ndeke noon ɓe piɗi hen goto heddiɓe noon dogui on noon hayti nangoya e takkomaje ɗe algérie mo ɓandu mum tawete to morgue noko biyeteɗo bani mahadi walla men noko biyeteɗo marsa bani mahadi ko toon ɓandu on tawete kono ɗo sa koye kaldiggal manggal wona to soudan kene tolno e nogas fittandu woni ko hedde nder reet goto taw kadi ganduɗa ko avion beddiɗo kure e condi to hartuma leegal gam mbiyata kala ɗum noon kene tolno yimɓe nogas mbasen pittali men hen ɗiɗo ko sukaɓe ko ɓuuri heede ko rewɓe ɗum noon tugganma tan guila 15 lewru avril 2023 nduɗo hen généraux ji ɗiɗi woni hamdan kame fattaha koko pelɓodiri e nder leydi ndi taw ko pelɓodiral musgal no fewi sengi wi to leydi soudan paɗen koto jolam jaɓeri zelenski hoorejo leydi ukraine hanki waɗi waylo o itti jagorɗo konu leydi ndi mo ganduɗa huccodiri e leydi russie kene tolno e 150 ñalawma guerre hakkude ukraine kame russie hanki noon waɗi waylo o itti on o toɗɗima kesso goɗɗo jogoɗɗo ardade ɓen koninkoɓe huccodiroɓe hande e leydi russie to leydi russie hakkude russie kame turki walla nde Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi turki tawama hande toon to Moscou lamorgo leydi russie hakkude makko e Vladimir Putin ɓe jooɗodima gam yewtidde ko fade banggue sifande nandiral nde Istanbul jaltingol ko fade banggue seheyal ene gasa noon ɓeɓe garto yena en keɓani taw labde nder nde ɗon jonde fitinaji bannoɗi toon to Irak to nokku biyeteɗo kirikoka caggal ɗin fitinaji yeehi ha daabi kene to yeehi ha saabi ken tolno yimɓe nayo mbasen pittali mumen 16 neɗɗo gañi hen taw koye seppoji mawɗi no fewi cour suprême mo bagdada yowi kuulal gaddugal ɗin fitinaji jeyno sababu ɗin fitinaji noon ko laamu ngu yidde kay ittude nden kay kisal wuuro kirikou watta ɗum e catal biyetegal pdk ɓe kolliti noon kamɓe ɓe jaɓani ɗum oɗo saha cour suprême yowi ɗum beele jaam wawa dañede e nder gendi leydi ndi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kekiɗe hande oɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en